ena malama neldal dañil neldowo yetto neldaɗo e nder balɗe tati walla joyi ono paami jofima ko fret aliou seyni jaayi cargo ummorade dubayi à dakar place makka no tawe sera commissariat des aslem kala joguiɗo bagage o dubayi walla jiɗɗo sodonede ton bagage to jokkodire al seyni cargo ma heb bagage mum e nder balɗe tati ha joyi prix tono ummo toon alarba e samedi taw arata kay avion aɗani ɗon saba eɓe mballo jiɗɗo dañji visa dubayi wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu 77 111 43 21 walla 77 459 03 31 walla mbaɗa numéro mum dubayi caggal indicatif mum 971 551 768 253 numéro o whatsapp a bandira bagage natti lelde e lawol dubayi dakar. jam ñalle man oɗon celli kam mawɗum ni ayyo ma yasin ay sara madda yasin aɗa selli la ilaha ay yasin jiɗe ñiidi ndeysanam goram bisimilla jooɗo jottom comme gulaɗo yas no mbami wulede de hoɗe garɗa hone garmi ayya mbimi fort 6 gara joɗɗa ɗo la ilaha illallah hande kay nder suudu mi wanaji ɗo mi yewnino yasin mbami de wulede de ay sara yasin aɗan ɗo tan ha joni pirnomami ni tan haydara so ɓeydaki kay sasani yas ayyas yas a woppi kam hay téléphone hay téléphone min mi ari ko ɓooy mane garɗa mane garɗa a suusa ɗum ede sikka hande garɗa ni an aɗa selli an aysara min e mouhamed gardi nay ala mouhamed o i hol gaddoɗo mouhamed wona min yes mouhamed nde ari nde nannimi ɗum o wi kam ani amérique minen he ay ittuni noon aysara mouhamed ko min taƴan ɗum mbiye minen gardi an gila garduɗa mouhamed ha joni min jiyanima haari tan wi koma ara ala fo ɗumi waɗani tawi ɓe jogui vacance seeɗa mbimi yo jottoon woɗa ko waɗa wi kam ko mukk ñett ko sénégal tan ana mouhamed gardi ɗo gila sénégal garmi mi jooɗaki eyyi ko garmi ko mi jooɗaki femme d'affaire naata yalta naata aɗa faama yalta aɗa faami mbiɗa andi kay gila nden ha joni mi jooɗaki mbeɗem tan ya garta ga ya to ya aɗa andi tan hajuji aduna nde gasata mbiɗa kam ana mouhamed gardi min kam mi wawa ɗum gum I Mouhamed sabu wiya- goɗɗake tout le temps somin namnima ɗum min yero wiya ani amérique o haalanani ala amérique ka yo rabɓe to mawnirage lamguel woni wat sesa To naati. min ɓurɗoma yewnude Yaltinanamma. o yalti wawi miɗen andi so tinino ani ɗo kanko ni tinani ani sénégal kanko kaɗo korko to yahata annene yimɓe ne koori ne pofti kanko wawa foftade sa jañi koɗo annene e ɗo ɗo jamono o tolni a wawa foftade tout le temps so yeehi o ara adda hande kadi somin mbaɗi kumta mouhamed kam hoorata mi defana ɗum ñande fof battari mi nanani mouhamed gila arti o hoorani gila ari ɗo ha joni o hoorani mi Mouhamed- defana ɗum battari après haɗani kadi o humtoto kadi mbiɗa mouhamed hoorani mouhamed mi fewna ɗum kaccitari o wi yo defa ne chicken guertoɗe dal maɗananmi ɗum des fois mi waɗana ɗum hen biftek mouhamed cikkanuji oppi amérique ɗi ko ɗiyo abbi ha ɗo mouhamed toni hoora tranquillement régulièrement hay ɗum ɗo ara ɗo mbiya mouhamed hoorani o hoorat ɗum so hoorani no waɗa gueɗel de mammanum haalan yero de mi ñumbomi haalanma mawniguel ma ganda mingel ma mi anda ko woni kadi koñ o ala ɗo heddi e holɗum kanko so fini dogat ha jaña temedde mum nayyi temedde mum joyi min defa battari amen walla kumta amen gila mouhamed naati ɗo ha joni wi ko teddina ɗum te jogaki ala ɗo natani e nde ɗo saare bitikaji ɗi magasin uji ɗi joom taxi ji ɗi joni hay joom bisuji ɗi woppani ɗo ɗo ɓe garata ɗa bo hen kala inama jogori ñamani mbiɗa joom holɗum tontinaji ɗi noon mi haalani komi ɗo araɗo ñamade wona pa wona suko debbo wona mbomri wona nayejo min kam ni hen komi nayi joni noon balɗi ɗe tati fof mouhamed wi e yahat waɗa yo wiire kalis so yeehi arti o wi ɓe heɓani kalis mum ñanden o ari wi yero yo luɓɗum ujunnaji ɗiɗi Hali ha? yero lu mouhamed min kam gonmi koye hoydude
walla onon Mouhamed ala andana Mouhamed ko min taƴen ɗum biye mom aller retour aɗa andi ko kalta ko wa mbeɗa andi ko kalami ko min debbo mawde kalifaɗo baɗɗo leeɓi daneji yaltini kartal mum banque wi ko haalis o komo baɗa aɗa wenda huɗum réseau probléme réseau et tout ça Aissata Mouhamed holko nawi ɗum Amérique wona jangde eyyi jangde kay janggowo Amérique ne jogui kalis janggowo gonɗo université ne janggo ne yiilo ko dañi a haali gonga oɗo vacance ala fof nomi waɗani taade yarini yo accomi tottamo ko kuppirantumum biye ko jooɗo an totti Mouhamed min taƴi biye mum mbiɗa ko Aissata min ɗo gonmi ɗo ko wiyete ko naji jangti ni najani naji ko naji maayi min mi yeehi ala awa waya annene ala mi yaha annene noy min jewrima min ɓurma yeehi gandumi ko kalɗa ko ɗo suko yero ari sumni ɗum haalani Mouhamed kam hirta ɗum ha hirta leydi a ɗum kayne laaɓi car te ala fof nomi waɗande nde ari nde mbimam sa yeehi to mawne haalan ɗum gonga o haalani de suko yero namnima ɗum hande mi ala haalis mami yilloyo yero yaha ñamloyo adde cikken guertore mi fewnan ɗum biftek n'importe quoi kala ɗe fini noon e koko yiɗi jahgo wiya mbahal reedu mbaalu yiɗi ewa dar mi waɗat ɗum mbahal leppuɗo wiya kam waɗi hen kaani onon Mouhamed haydara waɗani fof ko onon mbaɗi kono noon koɗo teddinte koɗo teddinte hay hollum ha sa dañi koɗo teddin muña ha koɗo wayno mimi sa dañi koɗo teddin muña ha koɗo wayno ɗum wiya kono ko wiyete ko ay muñu ka mañaka ne muño kono muñu ka mañaka mañcalanka ne heewi ɗum ɗo fof muñotako joni noon min komi jahowo to e terraŋajam ɗi mbeɗa ƴeewoya mbeɗemi jooɗo seeɗa mi fadama so arani komi jaaɗo sa andi gueɗel dal bandiraɗo ma gorko ko jogui koɗo ñamade kam woni 500 000 et plus cher mbiɗa hollum mbiɗa hollum garde ɗo Yasine mbiɗa min kay mi haalnima ko laaɓi Yasine ari te ndekete kama Mouhamed gardi ɗo hen Aissata ko tagma wawde fende han par ce que aɗa andi wonko Mouhamed addani aɗa andi wonko damini mi makko aɗa andi aussi kadi ɓuuri heewi ñamade aɗa funtoromi Yasine ari kanko kañum e Mouhamed gardi oto yawomi gueɗel nde mamma ɗum haalan ɗo ɗo joƴɗa ɗo Yasine jooɗi Yasine ari boni ɗo Sénégal déjà immima ɗo yeehi e terrain mum mbo sotno ko tun o yeehi te wi Mouhamed ne woni toon o horanno comme il faut ko taki ari ɗo o horani ala ko haalani ɗo Yasine ari bonima namno noon mbaɗa korka ko nannguɗoma an aɗa guli korko ka kulde korko tan ɗanni kam a gumorani holko gumanmi Yasinoyam yow Yasine no wawi arde ɗo naata ha e nder leydi ndi taw min mi tinani dum ara ƴeewi ko kalata ko hay so wona haydara mawo noddam téléphone wi kam mi ari mbimami o wi o noddima o heɓanima probléme de réseau Yasine ari naati ɗo e ndiɗo leydi Sénégal te ari ha jooɗi ɗo ɗo joɗɗa joni o yaltu tan garɗa on goɗɗodirani ni sa yawino seeɗa tawodiron ɗo joni holko haale Mamadou holko haali Mamadou ko heewi wi ko élève ko janggowo toon ala hay haalis ala hay jiɗɗiɗi hol gonɗo janggowo Mamadou ko janggo ko élève wi ko biye adduɗo Mamadou hono kadi wiyete kadi Amérique addi ɗum ha Sénégal ko kanko taƴani ɗum biye hol taƴani ɗum Mamadou Yasine taƴani Mamadou biye Amérique ha Sénégal o wi ɗum dara mi tottuma kalis o joɗɗa ɗo o wi ɗum ala mi yahat Sénégal mi yi'oye kore jam ndekete Mamadou ala a funtar kam walla koye gonga ma gonda mi funtanima an Ahmed ma ala buɗɗiɗi julɗi mbimani hay buɗɗiɗi o ala ina yaltina carte banque on carte banque hay ko Yasine sa yi jeeyo no kono mbottari gadana kam 100 mètres homo janggo toon mbala Mamadou so addani kalis ko 100 mètres mbaloyimi o kay wona 100 mètres a yahata 100 ko woni neɗɗo yawata min woni daaɗo min woni huyware min Mamadou ari tan mboɗo loowi e nerdede tan mboɗo ñamlo Basir oɗo ko waɗata ko suul bukki sullina bukki anen joom oɗo garowo ɗo ko ñamlade riba o waɗata o ñamlete 300 000 o ñamli kam mboɗo foti tottudema 350 000 o wi kam kadi essence mo yarata omo arta o kadi fawti hen ko woni Mouhamed Mamadou bori kam
ɓorima ha laaɓɗa ɓororimi min jooɗi ɗo Mamadou towoy Mamadou ala ɗo yalti o yalti towoy o yalti kaldaari mi wara mamma amin jami kaldaari comparo la